Ɗum noon maana ɓe naamndiima Yuusuf. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o wi, oɗon nganndi Ibnul Karimu, Ibnul Karimu, Ibnul Karimu, Ibnul Karim. Tedduɗo ɓii tedduɗo ɓii tedduɗo ɓii tedduɗo. Ɓe mbi ko aan ya Rasulullahi, o wonaa min. Ko Yuusuf. Yuusufa ko nabiyun mursalun. Garaaɗi ɗiɗi omo jogii to Allah, ko malikun kadi laamɗo. Ko ɓii Yaaquuba ko nabiyun mursalun, garaaɗi ɗiɗi to Allah. On ko ɓii Isaaqa ko nabiyun mursalun, garaaɗi ɗiɗi to Allah. Ko ɓii Ibrahima nabiyun mursalun, 15 garaaɗi to Allah. Ibrahima jogii. Ɗum noon, ko Yuusuf woni tedduɗo ɓii tedduɗo ɓii tedduɗo. Ko Yuusuf wiyetee noon. Kanko o wiyetee, maana ene ko cuɓaaɗo ɓii cuɓaaɗo ɓii cuɓaaɗo ɓii cuɓaaɗo. Sabu Allah tagi maana ene leƴƴi fof, suɓi heen Aarabeeɓe, Aarabeeɓe o suɓi heen Bani Kinaanata, Bani Kinaanata o suɓi heen Quraysh, Quraysh o suɓi heen Bani Haasim, Bani Haasim o suɓi heen Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ndeke noon ko cuɓaaɗo ɓii cuɓaaɗo e nder cuɓaaɗo e nder cuɓaaɗo. Ɗum woni maana Allah wii mo, mami haalane qissa Yuusufa no woori ko min tawanoo ndeen tawa kadi jooni. Min waawi haalande ma laaɓa cer. Sabu ko min tawanoo min anndi. Alaa gannduɗo ɓurɗo Allah. Allah wii mo maana Yuusufa e ko Yaaquuba. Yaaquuba ko ɓii Ishaaq. Ishaaq ko ɓii Ibrahima. Ibrahima woni Khalilullahi, sehil Allah ganndaaɗo o. O dañi ɓiɓɓe 10. Maana haa jooni kanko Yaaquuba. Maana yummiraaɓe ɓe noon ko ɗiɗo. Yummiraaɓe ɓe ko ɗiɗo. Eeyi. Wiyaama yummiraaɓe ɓe ko tan. Maana yummum Yuusufa e miñum Bunyaamina. O resiino taw mawnum yumma. O jibitini e mum sagataaɓe nayo. On debbo maayi, o wattana yummum Yuusuf. O jibitini e mum Yuusufa e Bunyaamina. Heddiiɓe ɓe yummum en ko bañ. Maana o dañi 12 ɓiɗɗo gorko. Heen 11 fof ko annabaaɓe. Nela heen noon ko gooto. Yuusuf tan nela. Yuusuf ne jogori wonde nelaaɗo. Kanko Yaaquuba o anndaa ɗum. Kanko jibini mo kono o anndaa ɗum. Allah anndinaani mo ɗum. Kanko woyi wonde annabi. Mawniraaɓe ɓe nganndaa ɗum. Nganndaa koye mumen, nganndaa mo. Omo woni suka e sukasel. Allah haaji tan baam makko ina waɗa tan ɓiɗɗo ma mo ɓurɗa tan waɗeede. Baaba o no horsini mo tan. So jooɗi fof ƴetta mo fawa e koyɗe. Kala nde waɗani ɓe comcol makko jiidata e comci makko. Aɗa anndi ɗum noon hannde kiram. O fonndani. Maana o jooɗotoo koye dow koyɗe. O ñaamdata koye makko. Huunde fof kanko e makko mbaɗata. No ɓe kirdata mo ni, ɓe cekiranta mo ni, e kanko no wayi horsinde mo ni. Kita o inniri mo Yuusuf. Yuusuf mustaqqun min al asaf. Asaf woni suno. Jogorɗo mettinde ɓerndam nani. Ngel. Sabu ngel kala ko memi ngel mi jogorti ko. E o inniri mo kita Yuusuf. Mettinoowo ɓernde. Mettinoowo ɓernde. Allah haaji ndeen o inniri mo ɗum. Mbaadiiji aduna nelaaɗo Allah wi taganoo ko 100. Heen 99 kanko ƴetti. Keddingel ngel winndere nde fof dañi heen. Nelaaɗo noon faɗi ɗum. Ken ngare sifa mum maanu. Hay gooto tagoraaki noon. Maana kanko Yuusuf, alayhi salam, o woni tokosel. O fini subaka tan o ari e baaba makko, o wi, "Baaba, mi dañi koyɗol." Baaba makko wi, "No koyɗol ngol wayi?" O wi, "Mi yi koode 11 e lewru e naange ina cujje e yeesam. No juulooɓe mbaɗta ni, ina cujje e yeesam." Baaba makko wi mo, "Hee, hee, koyɗol ma ngol de yo haaɗ hakkunde men. Wota hay gooto nan ngol so wonaa min." Baaba o miiji koode 11 ɗe ko ɓiɓɓe mum. 11 ɓe, ɓe njiidaa e kanko, kanko waɗi 12. Naange nge ko yummakko, lewru ndu ko kañum. Ɓee ɗoo fof ma njantinani, ɗum noon jogori wonde ko huunde. Ma woni o dañoyi annabaagal, ɓe njantinoo e les makko. Ma woni o dañoyi laamu, ɓe ngonta miskineeɓe sara makko. Ma woni o dañoyi ngalu, ɓe ngonta miskineeɓe yeeso makko. Ma annabaagal, ma laamu walla ngalu walla ko nanndi heen. Ɗum noon sabu baaba o añde ɗum. Ɓiɓɓe baaba ɓe so tinii ɗum kiran mo gila jooni. Ina kirannoo. Sabu ko joɗɗinte e sara baaba makko, sabu ko ɓurnete ko. Eɓe kirannoo ɗum. Saka noon so dañii ɗum janngo e jam. Ɗum noon baaba o haala mawɗo. Baaba o wii mo woto haalan ɗum mawni en nde de. Koyɗol ngol yo haal hakkunde men. Ko deƴƴi. Koyɗol ngol. O haalaani. Hankadi noon ko o jooɗotoo e yeeso baaba o ko e saraaji mum ko. Ɓe mettini ɗum no feewi. Waɗi sahaa ɓe njehi ladde ɓe pewji feere. Ɓe mbii, "Si en njehii ngol, mbaɗen feere. Yo baaba tottu en Yuusuf." Yuusuf watti yaade. Kamɓe fof ɓe ngaynoya. So wonaa kanko. Kanko o meeɗaa aynoyde. Ko ɓe joom jawdi en. Kamɓe fof ɓe njaha ngaynaaka so wonaa kanko. Baaba o wii woto huunde heɓde mo toon, hay jiyal woto iwde mo. Daña ko metti. Ɓe njehi ɓe ngaynoyi ɓe pewji feere. Ɓe mbii, "Mbaɗen feere. Mbaɗen Yuusuf." Baaba huufa tan ko kanko woppa en. Haalda tan koye kanko. Haalda e meɗen. Ɓurnen takko kanko. Ɓurnen. Baabiraaɗo o wi, "Hol ɗum?" Ɓe mbi wonde maana ɗacca Yuusuf yaada e amen. Kañum ne yiya ladde, annda ladde, woowa ladde. Yiya ko min njiyata ko, yiya tampere. Yiya heege, yiya ɗomka. Yiya mbare kon ladde. O wi, "Ah, on kaali goonga dey, kono noon mi hoolaaki. So on njaade makko, ladde nde ne heewi boyinnaaji. Woto on mbeltindaade boyi sonngam. Kala kaɗa haala yeeso cukalel, haal goonga. Sabu cukalel ko photocopie. Ƴettata koye ma. Cukalel ƴettata konnguɗi jibinaaɓe mum. Ƴetta ko liggeyaaji mum. Ɓe mbi kala maana ko ɓinngel cafaaɗo haalan ma, ƴetti koye koyngal tilis. Noon saɗa haala yeeso sukaaɓe, haal ko goonga. Saɗa waɗa yeeso sukaaɓe, wat ko wattinta, wat ko moƴƴi. Cukalel jannginte gila law. O wi mbiɗo huli so on njaade makko ladde nde ne heewi boyinnaaji. Woto on mbeltindaade boyi ñaamam. Ay ɓe dañi feere kesi. Ɓe nganndaano nde feere. Ɓe mbi mo minen worɓe 10 timmuɓe. Emin njahay ladde. Boyi ina waawi waɗde feere haa ñaama miñiraagal amen emin ƴeewa. I baaba mate minen meeɗen minen ngona ɓiɓɓe annabaaɓe. Ɓe nganndaa koye maɓɓe ko ɓe annabaaɓe kamɓe koye maɓɓe. Sabu kalifa. Minen ɓiɓɓe annabaaɓe doole amen, e peeje amen, e jaambaraagal amen. Min mbeltindoo haa boyi ñaama miñiraagal amen. Ɗum wona ka. Ɓe ndewi, ɓe ndefti, ɓe ndewi, ɓe ndefti. O itti Yuusuf o totti. O fini subaka o yeesi hoore nde haa feewi. O ɓoorni mo wutte. Waɗi diidi. Diidi, diidi. Jooɗo. Maana o totti mo sawru makko, o totti mo paɗe makko. Koye mo yaade mawni en. Nden ka Allah. O yehi. Nde Yuusuf yahana nde noon. Maana haa jooni, o yomni ɗum yo reeno. Kono Yuusuf waawaa reenaade mawnu mum. Ɓe jiidi baaba. Ɓe njehi e nder ladde. Maana ɓe njehi tan, ɓe nduppiti jawdi. Ɓe njehi haa ɓe njehi to ɓunndu to woppa noon. Ladde to ɓuri woɗɗude. Haa ɓe njetti, maana ɓe nanngi Yuusufa. Ɓe ɓoorti mo haa o laaɓi. Ɓe pii mo haa ɓanndu ndu taƴi ƴiiƴam. Ɓe ɓoorti mo haa o laaɓi, ɓe pii mo haa ɓanndu ndu taƴi ƴiiƴam. Ɓe tonngi mo haa tiiɗi. Ɓe nanngi maana ɓe mbeddi mo e ɓunndu ndu. Nde o wedda e ɓunndu ndu, Allah wi Jibriilu, kalima Allah. Wutte Aadama ittunoo aljanna. Ronronaana haa Nuuhu ñande jolata e laana nde, kanko ɓoorninoo. Ronronaana haa yetti Ibrahima ñande weddete e jayngol nde, kanko ɓoorninoo, o waasi tumde. Ronronaana haa yetti maana haa jooni Yaaquub. Maana Jibril ƴettoyi. Maana haa jooni e wutte o. Ndeen o addi wutte o. Maana o ɓoorni ɗum Yuusuf, ɗo wedda ɗo haade mum nande leydi. Yuusuf ɓoorni wutte o. To les ɓunndu to, o waɗi toon diwre. O sakki toon diwre, Yuusuf ari ne jooɗi heen. Ɓe njuurni Yuusuf. Ɓe noddi mo, o nooti. Nootaango yurminiingo, o sikkata ko mbele maɓe njurmoo mo ƴeeŋa mo. Ɓe tawi omo wuuri, ɓe kocci hayre. Ɓe ngaddi kadi haɓe tiimne makko, ɓe mbeddi. Yo hayre nde yana makko. Hayre nde woni teŋaade, heedi mo kitani naange. Haɗi kadi yetta, haɗi mo yettaade naange. O woni ɗoon maana balɗe. Omo jannga ya latifan fawqa kulli latifin alɗuf biya fil umuri kullaha wa ardini fi dunya wa akhirati. Ma en ngari duwaaw he. Allah haaji. Allah na adodina mo ɗoon arsiki hiraande e bottaari. Malaykaaji ne ngaddana mo. Omo ñaama. Nde ɓe ngaynoyi fof, ɓe ngara haa ɗoon, ɓe ƴeewa. Hiiri, ɓe kirsi ɓotel, ɓe njuɗi, ɓe ñaami. Ɓe itti ƴiiƴam ɗam, ɓe mbaɗi e wutte makko. Ɓe nawti wutte o. Ɓe mbaɗi feere, ɓe naati e ladde, ɓe ndadda haa ɓe nanngi boyi. Ɓe kaɓɓi ɗum haa tiiɗi. Ɓe mbakki, ɓe ngaddi boyi wuuri. Ɓe ngari haa paandi wuuri tan, kamɓe fof ɓe kirsi ɗum woni e woy. Ɓe njetti, ɓe pukki boyi o yeeso ba maɓɓe. Ɓe njoƴƴini wutte o. Kamɓe fof ɓe kirsi ɗum woni. Yaaquuba wi, "Ko ɗum woni?" Ɓe mbi, "Emin nganndi a jogoraani goonɗinde min. Kono kam mamin ndokke, maanaam minen, preuve, goonga." Yuusuf, min njehi kanko ko cukalel. Nasaw wa nastabiqu kurratul qadamiya, football. Emin mbaɗa koora. Fuutankooɓe ne nganndi mbiyata koora. Koora ɗum woni kurratul qadamiya, ɗum woni football. Emin mbaɗa koora, emin pija. Ɗo min pijatnoo ɗo Yuusuf kañum ko cukalel, min mbi yo jooɗo e sara comci amen reena. Min ndewi fijde, ndeke amin ngoɗɗi. Boy iwri caggal ñaami mo. Boy ñaami mo, ladde nde ne heewi boyuuji, kanko wiinooɓe noon. Boy sonngi mo, ñaami mo, haa laaɓi, hay dara heddaaki e makko. Wutte makko nani min ngaddi. Wutte on waɗi ƴiiƴam. Yuusuf nanngi wutte o weeyni. Alaa fof ɗo wuddere woni heen, alaa fof ɗo ceekol woni heen. O wi, "Ah, o boy de ko moƴƴo." Yo noon boy ñaami Yuusuf haa gayni, alaa ɗo ceeke wutte mayda. Ɓe mbi o ñaami mo de, boy o nani ni. Min nanngi boy o ni. Wallahi tappale ɓooyi. Yaaquuba wi, "Ngaddanee kam ga boy o." Ɓe ngaddi boy haa yeeso makko. O salligi, o juuli darɗe ɗiɗi. O wi, "Allah kaalnoowo huunde fof, so ko welaama, ya haaldananam e oɗo boy, mi naamnoo mo hujjam." Allah wi mo, Jibril dari, wi mo haalde boy o. Allah wi, "Acci hunuko." Omo jogii ɗemngal e hunuko, hannoo mo tan ko haalde. Yaaquuba wi e boy. Boy wi, "Labbayka ya annabi Allah." Allahu akbar. Ɓiɓɓe ɓe ne njooɗi. Kamɓe puɗɗi fayde. O wi boy, aan aɗa anndi mi holi min? O wi mbiɗa anndi ma aan ka annabi Allah. Hannde aan woni annabi Allah e winndere nde. Aan woni Yaquba ɓii Isaaqa ɓii Ibrahima Khalilullahi sehil Allah. Allah. O wi boy, aɗa anndi Yuusufa ko feccere heeñere. Ko nisfu kabadi. Feccere heeñere. Aɗa anndi Yuusufa ɓurani mi huunde fof e aduna ko dañi. Ko giɗam. Njaha aɗa ñaama ɗum. Aɗa nana e am suno mbiɗo woni annabi Allah. Boy o wi mo annabi Allah, mi wondiri Allah nelɗo ma o. Mi ñaamaani ɓiye. Min jeyaami ko ɗo wiyetee Madiyana. Ko mi gummiiɗo toon, mbiɗo ari ngiiɗo e leydi Kanaana, addi mi ɗo ko jokkere enɗam. Koreejam boyinnaaji ɓiɓɓe neenam en ina ɗo, mi wayri ɗumen. Mbiɗo ari ɗumen juuraade sabu Allah, mbiɗo salmina ɗumen. Jokkere enɗam addi mi. Kawrumi e ɓiɓɓe ma. Maana jogii ko doole ƴiiƴam annabaaɓe. Ndewe am ndiggi mi haa nangi mi. Tongi mi ngaddi mi. Harameejam jeeɗiɗi mi ñaamani mi. Yaqubu wi on nani? Ɓe mbi min nani. O tongidi boy, o wi boy ya laawol ma. Boy dare jeeɗi. Boy yehi laawol. Maana ɓe njooɗi hankadi gacce mbaɗi. Mette mbaɗi. Kawisaaji mbaɗi. Yaquba anndi Yusuf kam boy kam ñaaman ɗum. Yaquba noon ronki anndude holi no ɓe mbaɗi. Te yiyaani Yusuf. Kamɓe ne ɓe kaasa ko ɓe mbaɗi ko. Ɓe ngondi e nden gumukamal. Allah haaji subaka fof so ɓe ndawi ngaynaaka, ɓe ngara haa e sara ɓunndu ndu, ɓe ƴeewa hayre ɓe mbeddinoo nde, ɓe ngannda nan ɗon sukki, ɓe ngannda o yaltaani. Ɓe ngannda o yaltaani. Ɓe ngayna sara heen haa yiɗa ɓe koota. Haa Allah haaji ñalawma gooto ɓe ngayna sara ɓunndu ndu. Maana ɗanniiɓe no ummii wuro no wiyee Madiyana. Wuro Annabi Suwaybu. Ina fayi Misira, na njaha jiggoore kañum en. Ngari haa ɗoon, ɓe neli neɗɗo. O wiyetee ko Malik. Yo yaw ƴooganaade. Kamɓe mawniraaɓe ɓe ngoɗɗaani ɗo. O fooɗi, o fooɗi, o fooɗi, no teddi, omo wadda heen. O fooɗi, o fooɗi, o fooɗi. Haa ɓooyi hoore cukalel feeñi. O yiyaa Busura. Wiyaama ko gondiiɗo makko wiyetee Busura. Welemma. Ar gaay walla. Haada gulamu, cukalel nan ɗo jagge bana. Wiyaama alaa ko yaa Busura, ngaree mi weltiima. Ƴeewgannoomi ko ndiyam cukalel ari. Yaa Busura. Koreeji makko ndiiri, mballi mo, ɓe njaltini Yusuf. Neɗɗo dariima tan, mawniraaɓe ɓe ndoggi ngal. Tan mbi, "Ahaa, ko maccuɗo amen. Min mbinoo mo ko yo forloy jawdi ndi, o sali. Min piimo, o dogo naate ɓunndu he." Ɓe mbi mo, "Sa haali tan min mbaɗa mo." O deƴƴi, o wiyaani hay dara. Ɓe mbi ƴoogooɓe, "Soɗon njiɗi min njeeya on?" Ɓe mbi, "Yaa, min njiɗi kay." Ɓe njeeyi mo. Limsere wutte. Limce paɗe. Buuɗi 12. Wiyaama ko buuɗi 22. Ɓe njeeyi mo ɗum. Ɓe mbelti kamɓe e saman he. Ɓe dañi kadi kaalis, ɓe njehi laabi maɓɓe. Ɓeen nanngi Yuusuf, fawi ɗum e ngelooba. Ɓenni fayi Misira ko yahooɓe jiggoore. Allah acci gaa ƴetta maɓɓe. Faaten Misira. Ko aydu Kanaana wonno. Ɓe njettoyi Misira. Ndeen ɓe njettoyiima Misira, ɓe ngari jeere. Ko ɓe njoginoo e gawri ko ɓe coodi. Maanaa kaalis ko ɓe coodi. Ɓe pelliti yeeyde masingel ngel. Ɓe njaha laabi maɓɓe. Mbele ma ɓe ndañ jiggoore. Ɓe ngone e yeeyde. Eɓe njeeya. Maanaa mo hokke prix haa ɓooya, goɗɗo kadi ara hokka prix. Ɓe mbeltora. Ɓe mbaɗi mo mise à prix. Mise à prix hankadi o wiya mi hokki ɗum. O wiya mi hokki ɗum. O wiya mi hokki ɗum. Eɓe mbaɗa mise à prix. Eɓe mbaɗa mise à prix. Haa mise à prix o yettoyi galle laamu. Haa ministère uji e député ji ngari. Njanti heen. Ɓe mbaɗa mise à prix. Mise à prix. Ina ɓeydo. Ina ɓeydo. Haa laamu ngu e hoore mum naati heen. E mbaɗa mise à prix. Haa ɓe pelliti, ɓe ndakkondiri. Yo ɓe njeey mo. Yo fawe basket. O peese. Kala maanaa ɗo kilooji makko tolni, neɗɗo adda ko foti noon e kaŋŋe walla kaalis. Kaalis daneejo. Haa fota e makko kilooji. Baawɗo ɗum fof sooda mo, waawa ɗum yo woo. Ɓe kawri ɗoon, waɗaama exigé. Bisimillahi, ɗum waawi ɗum tan ko laamɗo leydi ndi. Laamɗo o noon wiyetee ko Aziz. Aziz Misira. Ndeen laamɗo Misira wiyetee ko Aziz. Batte ɗe watti wiyeede Firawna. Eeyi. Ndeen ari hankadi haa ɗoon, ɓe mbii ɗum hay gooto waawaa so wonaa laamɗo leydi. Laamɗo o wi mi soodi ɗum. Laamɗo o addi kaalis daneejo, addi kaŋŋe. Ina joowe ga e basket. Omo dari ga. Ina joowe. Haa waɗde makko blanc. Haa peesondiri e makko. Arnooɓe jiggoore ndañi. Ɓofti haa heewi. Njiggi ko mbela njeyi, ngonta waas. Faati leydi mumen Madiyana. Laamɗo o nanngi mo, nawi mo galle mum. Ina jogii rewɓe haa heewi limotaako. Debbo mum jeewo noon ko denɗum ɓii kaaw mum. Ina wiyee Zaliha. Ɓee rewɓe fof dañde e mumen so wonaa Zaliha. Zaliha ɓe dañjaani. Ko deɗɗi ko ɓii kaw makko. Naam. Omo horsini ɗum, no horsini ɗum. Naam. Ko ɓii moƴƴo. Naam. On ɓurani mo rewɓe fof. Naam. Kono dañaani. Naam. Ndeen adii Yuusuf o noddi Zaliha. Naam. O wii, "Ngel ɗo masingel ko min soodi. Naam. No ngel wayni tagoore nde ne moƴƴi. Naam. Hinno joganoomi masingel ngel. Naam. Maanaa mbele ma nafe nafa mi." Naam. Zaliha wii ɗum noon, "Hokkam mi waɗa mo kisa ɓiɗɗo. O wona ɓiɗɗo hakkunde men," o wii, "Mi hokki." Naam. Yuusuf woni tan ko suudu Zaliha. Naam. Kanko sarwata, naam, kanko fittata, naam, kanko lawƴata, naam, kanko wertata leeso, no, naam, booyi watta ɗum. Naam. Masingel tan. Naam. Kanko woni fof. Naam. Yuusuf ne mawna. Naam. Haa Allah haaji. Naam. Yuusuf. Naam. Dañi. Naam. Duuɓi 30. Naam. Kelli buy ari. Naam. Mbaadi ndi ari. Naam. Fof makko timmi. Naam. Comci ɓii laamɗo o ɓornoto. Naam. A ngandi ko ɓii mum tan. Naam. Ndeke debbo o, naam, yiɗi mo. Naam. Natti waye ɓinngu ngu. Naam. Waccaama hankadi goɗɗum. Naam. Jooni waɗa ko goɗɗum. Naam. Saha gooto. Naam. Omo wondi e debbo o e nder suudu, omo sarwa. Naam. Debbo o wii mo, naam, maanaa min de njiɗmi ko ngara e am. Naam. O wii mi ara e ma holɗum? O wii ndenden. Naam. O wii alaa mi waawaa ɗum waɗde. Naam. Laamɗo coodɗo mi o ko kalifam. Naam. Ko baabam. Naam. Mi waawaa mo jamfaade, aan ka debbo makko. Naam. Laamɗo coodɗo mi o ko, naam, kalifam, ko baabam. Naam. Mi waawaa mo jamfaade. Naam. O wii alaa sago ma ngara e am, o wii alaa mi waawaa. Naam. O sali. Naam. O ndaardi mo goo, naam, o ndaardi mo ɗiɗi, o ndaardi mo tati. Naam. Zaliha noon, naam, nde wonnoo dañaani, naam, ina heewi hokkeede ɓikkon. Naam. Banndiraaɓe iwa ne. Naam. E nder galle, omo heewi cukalon. Naam. Wondi heen. Naam. Laawol gootol, naam, o yiɗi forsude Yuusuf. Naam. Mbaadi ndi mawni e makko no feewi. Naam. O yiɗi forsude Yuusuf. Naam. Yuusuf sali. Naam. O yiɗi forsude, Yuusuf sali. Naam. Allah haaji. Naam. Maanaa o feewe Yuusuf. Naam. Yuusuf sali, o foñi. Naam. O fooɗi. Naam. Darnde ɓutti ne seeki ɗo. Naam. Caggal seeki. Naam. Seekotoo ko ɗo. Naam. Naam. Seeki ɗo. Naam. Sinno tawino Yuusuf faano e makko wino doga. Naam. O foñi. Naam. Seekotoo ko yeeso. Naam. Kono noon, naam, o foñi Yuusuf yo are makko. Naam. Ina turi. Naam. Sali. Naam. Seekotoo ko ɗo. Naam. Darnde ɓutti ne seeki. Naam. Yuusuf girbi dogi, o girbi o addi. Naam. Ɓe mbiye baabale tun. Naam. Laamɗo o, naam, so na ñaawa jooɗoto koye damal suudu. Naam. Ko ɗum to, ko heen batu mum woni. Naam. Damal suudu Zaliha. Naam. Dille maɓɓe keewi nder. Naam. Tan kanko debbo o heño udditi. Naam. Tan batu o fof wii ɓe geti tut. Naam. On foñi Yuusuf. Naam. Tan o wii laamɗo o, garɗo haa tawi debbo ma e nder suudu ma, wii ne heɓta ɗum. Naam. Holno mbaɗanta ɗum? Naam. Laamɗo o wii kum jaɓat. Naam. Yimɓe ɓe njaɓat. Naam. O wii so wonaa waɗe kaso. Kanko kadi haali, kanko debbo o. Naam. Yuusuf wii o fenat, kanko ɗaɓɓiri mi hoore makko. Naam. Debbo o wii o fenat, naam, kanko wii omo yana yam. Naam. Zaliha, naam, ina hokkanoo cukalel, naam, yo ne. Naam. Tigguyel. Naam. Yo ne. Naam. Tigguyel ngel ina e nder suudu he. Naam. Tan tigguyel ngel ummii jooɗi. Wii mbiɗo wona seeɗa. Naam. Ko tiggu. Naam. Wii mbiɗo wona seeɗa mon. Naam. Tan tiggu o ummi, laamɗo o wii mo aɗa wona seeɗa. O wii mbiɗo wona seeɗa. Mbiɗo yono. Naam. Batu o few wii aan kay mo waawaa haaji aɗa woni tiggu. Sa seedi min jaɓi. Naam. O wii ƴeewee dolatu Yuusufa o. Naam. So tawi seekori ko yeeso, naam, debbo o haali goonga, Yuusuf feni. Naam. So tawi seekori ko caggal, Yuusuf haali goonga, debbo o feni. Naam. Ɓe ƴeewi, ɓe tawi dolatu o seekori ko caggal. Naam. Ɓe nganndi Yuusuf haali goonga, debbo o feni. Naam. Laamɗo o ko ganndo. Naam. Ɓe renndini ɓe kamɓe fof e konngol gootol. Naam. Alhaali konngol ngol e Qur'aan. Naam. Laamɗo o, naam, yeeƴii maana haa jooni Yuusuf. Naam. E yeeƴii debbo o. Naam. O wii debbo o imtina bakkaat ma. Naam. O wiya ɗum an tooñi. Naam. O wii debbo o imtina bakkaat ma. Naam. O yeeƴii Yuusuf, o wii ɗuurno ɗee geɗe. Naam. Ɗum koye peeje rewɓe jeyaate, peeje rewɓe ko mawɗe. Naam. O yeeƴii debbo o wii an imtina bakkaat ma. Naam. Ni tan o wii. Naam. Ndeen o wii ni, naam, o gayni, o deƴi. Naam. Yuusuf jooɗiima, debbo naati. Naam. Nde Allah wii noon, debbo o himmi yo ɓe ndenndu. Naam. Kanko ne kay o jaɓiino yo ɓe ndenndu. Naam. Lawla an ra'a burhana rabbi. Naam. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Lawla an ra'a burhana rabbi. Naam. Debbo o himmiri yo ɓe ndenndu. Naam. Kanko no o jaɓi. Naam. O ɗeɓiino jaɓde omo ooño. Naam. Baam makko tini ɗum to woni Baytal Muqaddas. Naam. Yaqub. Naam. Feeñani mo, naam, nanngi jawdi koyngal makko. Naam. Ŋati feɗeen makko tiwotini. Naam. Ŋati haa ñiiƴe mum kawri. Naam. Maniyu makko yalta. Naam. Allah. Kisa doole ŋati. Naam. So maniyu yalti doole ŋati. Naam. O sali haa kadi kisa doole ŋati. Naam. Wiyaama ko ɗum woni, lawla an ra'a burhana rabbi, wiyaama ko ɗum woni kawniiɗe. Heen konngol ko noon wi. Naam. Ngol konngol wi wonaa ɗum. Naam. Maanaa ko nde debbo o fuunti mo hankadi, haw yo jaɓi. Naam. Haala ko heddi so wonaa ɓe lelo. Naam. Debbo o ne jogii ɗoon sanam mum, Allah yel mum ngel rewata. Allah o ko kaŋŋe kafaaɗo. Ne horɗe sum. Debbo o anndi yan kadi o jaɓi. Ummi ƴetti comci cowi haa feewi muurni e dow Allah yel mum. Yusuf wi mo ko mbaɗanta ni? O wi o ko Allah mbiɗo rewa ɗum. Mi yiɗa o yiya mi mbiɗo jina, mbiɗo woofa Allah. Yusuf wi, "Aha, Allah ma kaŋŋe tafaaɗo. A yiɗa yimaare jina. Min ne Allah mo taanam Ibrahima e Ishaqa e baabam Yaquba ndewanno. Min ne mi huccita e moƴƴine ɗi huccita e mbiɗo jina. Min ne mi saɗi." Wiyama ko ɗum woni burhana rabbi. Kawlaade konngu ɗiɗi. Sa ƴewide saɗa. Ko waawi heen wonde fof o sali. Eeyi, ɗiɗi fof ne mbaɗi maana. Ɗum o to o feewino e debbo, mani iwi. Doole ngasi. O nattat waɗeede hay dara. Ɗum o to o yii o waɗi ɗi kaalisaaji, kanko ɗum wiya mo talloro pour Allah gooto. Bisimilla, wiyama ko o dalil. Ko waawi heen wonde fof o salima, kamɓe njehi jaman. Seede o seedi mo, shahida shahidun min ahlihi. Tigguyel. Haali tawaama ko Yusuf woni e goonga. Zalika faati nder. Maana to nder noon, to Jawahiral Ma'ani noon, Cheikh Tidiane wi, ko wiyeede o yiɗi renndude e Yusuf. Yusuf jaɓi yiɗi renndude e makko. Sinno wonaano yi kawniiɗe Allah, ɗum ko mustahi. Annabi Allah jogorɗo wonde nabi mursalun deenaaɗo gila jibina. Wiyeede yiɗi renndude e debbo janano, o wi ɗum ko mustahi. O wi ko wala qad hammat bihi wa hamma bi darbiha. Debbo o himmi yo ɓe ndenndu, kanko o himmi fiide debbo. Ɗum waɗi dille ɗe, haɗum fonniri fayda ma. O wi ko ɗum ɓuri wonde. Firdude ni nde ɓuri. Ko ni Cheikh Tidiane firdi e Jawahiral Ma'ani. Wala qad hammat bihi wa hamma bi darbiha. Debbo o himmi yo ɓe ndenndu, kanko o himmi fiide debbo. Ɓe pooɗondiri, eɓe cippiri, eɓe cippiri. O wi ko ni ɓuri moƴƴude. Ɗum ɓuri wonde munasib e annabi, e annabi Allah, e Rasul. Allah haaji. Maana haa jooni debbo o wi, alaa no watte so wonaa o soke. Yusuf nannga weddoya e kaso. Ñande o weddete e kaso nde, o tawi ɗoon ɗiɗo. Heen gooto wonnoo ko kusuŋŋe laamɗo o. Oya wonnoo ko booy mum. O ko ñamminoowo, o ko jarnoowo. Ɓe mbaɗi sahaa gooto, ɓe mbaɗi complot. Ɓe mbaɗi feere. Maana yo ɓe mbar laamɗo o. Mone maɓɓe fof, o nanngi tooke waɗe ndiyam mum. O nanngi tooke waɗe ñaamde. So laamɗo o ñaami maaya. Maana ɓe peewniti, ɓe pari, ɓe ngayni. Adotoo ko njaram. Njaram adotoo taabal seeɗa meeɗe. Tan kusuŋŋe o taari o to bannge. O yetto tuɗe nofru laamɗo o. O so waaji wadde ni ma ndiyam moto yar koy. Omo waɗi heen tooke. Sa yari tan a maayat. Laamɗo o deƴƴi wiyaani e dara. Maana haa jooni booy o addi ndiyam. Ndeen addi ndiyam joƴƴini tan. Tuɗe nofru makko, wi mboɗo laamma reedu. Kusuŋŋe o hannde so addi ñaamde, oto ñaamde. Sa ñaami tan tooke ɗe heen a maayat. O noddi booy o, o wi o addi njaram mum joƴƴini. O noddi kusuŋŋe o, o wi o addi ñaamde mum joƴƴini. O wi ɓe gooto e maɓɓe fof yo ñaam. O wi o yo ñaam ñaamde mum, o yo yar. Ɓe kuɗi, ɓe cali. O anndi kamɓe ɗiɗi fof ko mbino ko goonga. Kamɓe ɗiɗi fof yamiri yo ɓe mbaɗe e kaso. Ñande heen woni exécution Yusuf nen sokoyi. Kamɓe ndenndi même ñaawol. Yusuf weddoya e kaso, ɓe mbeddoya e kaso. Ɓe njejjitaama toon, ɓe ngoppa. Yusuf noon nde wonnoo e nder kaso he, kala koyɗuɗo koyɗol tan o firtan ɗum. Wiye ko cukalel. Kala jooɗo toon punition jooɗota ɓooya tan haala, o firtan ɗum. Kamɓe ɗiɗo ɓe, ɓe ngare ɗo. Ɓe mbi mo, minen de won ko min koyɗi. Kusuŋŋe o wi mo, min mi hoyɗi. Miɗo roondi pañe ceŋalal ina waɗi mburu. Ndiwri ina e dow heen sikko mburu o. O wi, aha. O wi, annene. O wi, min mi hoyɗi. Mboɗo yalti, mboɗo hama sangara. Mboɗo ñiiñca sangara. O wi, fewnirta ni. Haa sangara o heewi loome butel. Carwumi maana neɗɗo yari. Yusuf noon haali jumla paliiɗo o. Min mi woppi diine. Mo wonaa diine Ibrahima, wonaa diine Isaaqa, wonaa diine Yaquba. Mi rewi diine Allah o gooto. Min maana ɗum ɗo koko Allah anndini min. Diine ɓurɗo diineeji fof jumlatul i'tiradiya. Maana ko woni ɗon ko, ma ɗeɓa wonde sumin. Haa gasi. O wi jooni noon mbiɗo habra on. Aan mbiɗa hoyɗi. Aɗa roondi ceŋalal na waɗi mburu. Maana haa jooni, ndiwri ne sikoo heen. Aan ɗo e balɗe tati ma yaltine. Sa yaltii tan a waret. Aan mbiɗa hoyɗi aɗa hama sangara on. Aɗa sarwa ɗum laamɗo o ne yara. Aan ɗo e balɗe tati ma yaltu, sa yalti a yaafet. Nde nduttuɗa e boyyagal ɗo ngonnoɗa. Ɓe mbi mo, "He, min kaay ngaajo tan. Min koyɗaani hay dara." O wi, "Alaa, kono Allah kam ñaawi hannde. On ngaajo toon, Allah watte goonga." Mo yanana on ko daɗoyoowo. Haa jooni ko Misira ngonɗen. O wi on, sa yehi, sa jooɗiima haa ɓooyi, siftorami sara laamɗo o. Naam. Mbiya won sagata nannga tooña, alaa ko wii, alaa ko waɗi. Naam. Nana waɗa e kaso. Naam. Ko woni ga duuɓi keewɗi. Naam. Ciftoraa mi e sara laamu. Naam. Haala mo yananaa ko daɗoowo. Naam. Boyo. Naam. Ɓooyaani balɗe tati no wiino ni ɓe njaltina kamɓe ɗiɗo. Naam. Ndeen ɓe njaltinaama. Naam. Kusuño o wara. Naam. Yaltindirta. Naam. Huta ina wuuri, liga e jullaare. Naam. Ndiwri sikke mum. Noon maayi, ɗum woni taslib, ɗum woni feteede. Naam. Boyo yaafa. Naam. Acce place mum. Naam. Hankadi jooɗiima ne ñaama ne yara yejjiti mo. Naam. Haa woni dumunna juutɗo. Naam. Wiyaama duuɓi 10, wiyaama 17, wiyaama 20. Naam. Alhaaji ñalawma gooto. Naam. Laamɗo o ina ɗaani naange hoore. Naam. Naange hoore. Naam. Ina leli ina ajji. Naam. E ɓuuɓri mum no tiimi e Niil Misra. Naam. Ɗo ɓuuɓi, Naam. ndiyam no doga les. Naam. O dañi koyɗol. Naam. O yii nayi jeeɗiɗi payɗi njalti e Niil Misra. Naam. Ƴeeŋi dow, tawi nayi jeeɗiɗi pooƴi ina ndura e sara he. Naam. Tan nayi jeeɗiɗi payɗi ñaami. Naam. Ñaami nayi jeeɗiɗi pooƴi ɗi. Naam. Ñaami ɗumen haa laaɓi. Naam. O yii butaali jeeɗiɗi kecci. Naam. Njalti e Niil, ndari. Naam. Kecci dele. Naam. O yii jeeɗiɗi goɗɗi jooɗi, Naam. njani e sara mum. Naam. Tan o wii jiɗ, o ummi naange hoore, o hoyɗi koyɗol mum. Naam. Ñalawma. Naam. Ndeen o ummiima tan, Naam. o renndini yimɓe, Naam. kabalɗe fiya yimɓe e ngari. Naam. O wii, "Kaalanee kam, mi dañi koyɗol kaawningol." Naam. Yii nayi jeeɗiɗi maanaa payɗi, Naam. ina ñaama nayi jeeɗiɗi pooƴi. Naam. Yii butaali jeeɗiɗi kecci. Naam. Yii butaali jeeɗiɗi jooɗɗi. Naam. Kanji fof ɗi ngara e sara daande maayo Niil Misra. Naam. Ɗum noon, so tawii oɗon nganndi koyɗi, kaalanon ɗi. Naam. Ɓe mbiyi, "Alaa koy." Naam. Ɗi koyɗi ko jillondiraaɗi ɗi, hay gooto anndaa ɗi koyɗi. Naam. Neɗɗo oya gonnunooɗo e makko. Naam. Mo Yuusuf wiino ciftoraami. Naam. O siftori. Naam. Hakkille makko arti e Yuusuf. Naam. O wi, "Aha. Naam. Min de mboɗo waawi on firande koyɗol ngol. Naam. Nelee kam mi yaha to finition to. Naam. Won gonɗo toon no firta koyɗi. Naam. Mi haalan." Naam. Ɓe mbii mo, "Yah." Naam. O fokkiti o wadda e yimɓe. Naam. O yehi kaso. Naam. O wi, "Yuusuf." Naam. Yuusuf yaltina boowal. Naam. O wi mo, "Laamɗo amen hoyɗi koyɗol. Naam. Yii maanaa nayi jeeɗiɗi payɗi no njalti e Niil Misra, no ñaama nayi jeeɗiɗi pooƴɗi dow. Naam. Yii butaali jeeɗiɗi kecci. Naam. Ina ngondi e butaali jeeɗiɗi joorɗi. Naam. Ɗum noon yimɓe ɓe fof ndonki aan saɗa waawi firtan min. Naam. Mi waawa ruttaade e yimɓe ɓe, mi haalana ɗumen. Naam. No kabaaru woori." Naam. Yuusuf wi mo, Naam. "Mami haalani. Naam. Ko ɗum firtata. Naam. Kono noon won ko njiɗmaami naamnaade." Naam. Haa jooni laamɗo gonɗo ɗo no woni ɗo no wi kanko tan. Naam. O wi haa jooni debbo makko o nan ɗo no wi kanko tan. Naam. Ko ɗum noon firtan ma koyɗol ngol. Naam. Sa yehi, Naam. nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi mbiɗa ɗi ne ñaama nayi jeeɗiɗi pooƴɗi. Naam. Ko mo on njooɗo ɗo e duuɓi 7. Naam. Oɗon ngaawa ko ngaawɗon.